Al-ishrun, dambugal 20ɓal ka Riyadu Salihin, babun fi dalala. Ko yewtayngal en fii dalil tindingol ala khayrin e dow waɗugol moƴƴere, wa du'aa'i e wonugol du'otooɗo, wa du'aa'i e noddugol kan ila hudan faade e peewal, aw dalalatin maa ɗum majjere. Noddugol faade e peewal, ko honɗum nafoore woni e mum, noddugol faade e majjere, ko honɗum lorra woni e mum. Qala ta'ala, dal ud'u, noddu, waaju, ila rabbika. Wa qala ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Wa qala ta'ala, wa ta'awanu, koni wallindiri, alal birri, e dow ɗiggangol Allah, wa taqwa, e hulgo Allah. Ɗum ɗo fof ko manière waɗugol da'awa. Ko no non waɗirta da'awa a jannga? Ko no non janngirta a jaɓaali ɓattaade jannguɓe ɓen, accita golleeli maaɗa ɗin, ɗuyta tamma on, sennda tamma on, ɓattoɗa jannguɓe ɓen jannga? Waawataa wonde, ɓaana annabaajo, sakko na Allah wahaynay tun e ma. Wa qala ta'ala, Allah daali nokku wo, wal takun, yo laato, minkum, e mooɗon, ummatun yad'una ila al khayr. Wa an Abi Mas'udin, e Uqbata bun Amri al Ansari radiyallahu anhu, qala, o maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, man dalla ala khayrin, kala tindinɗo yimɓe ɓen faade e moƴƴere, kala yamirɗo yimɓe ɓen moƴƴere, kala encourage-ɗo yimɓe ɓen e moƴƴere, falahu, haray no woodani mo, mislu ajri fa'ilihi, embere kala njoddi gollitirɗo nden ɗon moƴƴere. Rawahu Muslim. Ko wano non mo tindini kadi yimɓe ɓen e bone. Ko non o mariri kadi bone, bakkaatu embere kala huuwuɗo. Allah na tooñoowo, na mo o senngo wooto, na mo o sariya senngo few. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maaki, man da'a, kala nodduɗo, ila hudan, faade e peewal, kana lahu, laatanto mo, min al ajri, immorde e baraaji, mislu ujuri, embere baraaji, man tabi'ahu, kala jokkuɓe mo e muɗum, la yanqusu, ko aldaa e, la yanqusu dhalika, ɗum kadi ɗuytata ndin baraaji ɗi o heɓata, ɗuytata min ujurihim, immorde e njoddiiji ɓe ɗin, shay'an, hay e huunde. Wa man da'a, kala nodduɗo, ila dalalatin, faade e majjere, kana alayhi, laatanto mo kadi, min al ismi, immorde e bakkaatu, misla athami, yeru bakkaatuuji, man tabi'ahu, kala jokkuɗo mo. La yanqusu dhalika, ɗum kadi ɗuytata, min athamihim, immorde e bakkaatuuji ɓe ɗin, shay'an, hay e huunde. Rawahu Muslim. Wa an Abil Abbas Sahal bun Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, qala, ɓe maaki, e yawma Khaybara, ñande gere on Khaybara, la a'tiyanna rayata, wallahi mi jonnay darapo on, gadan, janngo, rajulan, gorko, yaftahu Allahu ala yadayhi, mo tata Allah udditoyay e hoore juuɗe makko ɗen, alegoy mo Allah waɗata sabu uddital, polgal. Yuhibbullaha wa rasuluhu, ta kadi himo yiɗi Allah e Nelaaɗo moƴƴa. Wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, Allah e Nelaaɗo makko on kadi hino yiɗi mo. On say, fa bata nnasu, yimɓe ɓen fof muɗum waali wonti. Yadukuna laylatahum, hiɓe yiltondira e nder jemmaaji maɓɓe ɗin, hiɓe miijoo. Ayyuhum yu'ta, ko hombo e maɓɓe jonnetee o drapeau, fii yo on tigi wonu jeyaaɗo e sifa ɗo, o ɗo sifa. Falamma asbaha nnasu, ɓay yimɓe ɓen weeti, gadaw, ɓe dawi, ala rasulillahi, ka Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, kulluhum, ɓe fof, gooto kala hino haɓɓiti, hara ko kañum jonna drapeau on. Yarju, ɓe tijji, an yu'tuha, an yu'taha, gooto kala no haɓɓi, no tijji nde jonnetee drapeau on. Drapeau on le ko gooto jonnetee. Fa qala, Nelaaɗo maaki, ayna Aliyu bun Abi Talib? Konto Sayyidina Aliya woni? Fa qila, inna ya Rasulallahi, huwa on, yashtaki aynahu, yitere makko nden hino muusa. Qala, Nelaaɗo Allah on maaki, fa arsilu ilayhi, nelanee lan e haa e makko yo aru. Fa'ti bi, o adda. Fa basaqa Rasulullah, Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam tutti, fi aynayhi, ka gite makko, wa da'a lahu, ɓe du'anii mo. Fa bara'a, ɗe selli, hatta ka an lam yakun bihi, haa tawi a sikkataa hino e gite ɗen, waja'un, ko wiyetee kon muuseendi. Fa a'tahu raya, ɓe jonni mo drapeau on. Fa qala Ali, Sayyidina Ali maaki, radiyallahu anhu, ya Rasulallah, uqatiluhum, yo mi haɓoy ɓe, hatta yakunu mithluna, haa ɓe wa'a no wa'uɗen ni, bi maana haa ɓe wona julɓe. Fa qala, Nelaaɗo maaki, unfuz, ko ɗum woni yahu gollitira, ala rislika, e dow nelal ma ngal nelaɗaa ngal, hatta tanzila, haa jippoyoɗaa, bi sahatihim, ka galleeli maɓɓe. Sa hewti premier, summa ɗum refti nodduɓe ilal islam. Wa akhbirhum, humpitaaɓe, bima yajibu alayhim, ko waɗɗi kon e hoore maɓɓe, min haqqillahi ta'ala, immorde e haqqi Allah on, fiihi, e muɗum. Fa wallahi, mi wondiri Allah, la an yahdiya Allahu bika, nde Allah do waɗa e ma sabu feewugol, rajulan, gorko gooto, wahidan, gooto, khayrun laka, no ɓurma moƴƴande, min humuri na'am, ndi heɓugol gelooɗi boɗeeji ɗin. Hari ko ɗin ɓurno marde valeur nden ñande, ko ɗum waɗi si Nelaaɗo ko ɓuri ko ɓe maakata kon hiɓe ɓaasa ka ngelooɗi. Hannde ko dala e euro ɓura hittineede fii mum. E 4x4 blindé. Muttafaqun alayh. Qawluhu yadukuuna, hiɓe yiltondira, ay yahuuduuna, hiɓe jumpa, wa yatahaddasuuna, ɓe yewta jemma on peetu. Ko hombo wonata o? Qawluhu, wi'ugol mo rislika, bi kasri ra'i, sabu ko ra on masira ko ley, wa bi fatiha no selli ko masiri e dow. Lughataani, ko haalaaji ɗiɗi legoy. Wal kasru, kono ko waɗugol mo ngol poccal ley ka o waɗa ɗon afsahu, ko ɗum ɓurata laaɓude. Wa an Anas, ƴettaama e Anas radiyallahu anhu, anna fatan, wonde no suka goo, man aslama, jeyaaɓe e ɓen silmuɓe, qaala, wi'no, ya Rasulallah, inni min uridul ghazwa, miɗo faala haɓude jihaadi, wa laysa ma'i, aldaa e an non ma atajahhazu bihi, ko mi hebilora, bi maana mi mara e ko mi préparora, ko mi yooɓo. Qaala, Nelaaɗo maaki, i'ti fulanan, yaw ka kaarijo, fa innahu on, qad kana, gomɗii o laatike, tajahhaza, o hebilike hebilande timmunde, ko yaara jihaadi, kono fa marida, o nawni. Fa ataahu, o ari mo, fa qaala, o wi'i, inna Rasulallah, nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yuqri'uka salama, himo hiwro ma. Wa yaqulu, o maaki, a'tini, ya jonna, alladhi, on jooɓa, tajahhazta bihi, mo hebilanɗaa hoore ma ko yaara. Fa qaala, o jaabi, ya fulanatu, ko ayo kaarijo. Ɗum woni ko ɓeyngu makko woni ko o noddi, kanko mo nelal ngal yotti on e mo, o inni ko ayo kaari. Si wi'aama fulan, ko kaari, kono ko gorko. Si wi'aama fulanata, haray ko kaari kadi, toujours innde wala, kono ko debbo. A'tihi, jonni o, alladhi, on jooɓa, tajahhaztu bihi, mo mi hebilorno. Wala tahbisi, wota jogito, wota lutti legoy minhu e muɗum shay'an, hay e huunde, jonnu mo fop. Fa wallahi, mi wondiri Allah, la tahbisina minhu, a jogitotaako e muɗum shay'an, hay e huunde, fa yubaraka laki fihi, barki waɗane ma e ɗum. Rawahu Muslim. Maana huunde a accata ton, Allah waɗana ma barki mum. Kala ko accuɗa ton, sa mooɓaali fof, adduɗa, jonnuɗa mo, haray ɓay tun ko min jeyi, haray mi huɗi, Allah waɗata barki e mum. Mi maana ko anndingol en awa legoy ɓee ɗoo, haa ka ɓe yiɗannoo ɗon ɗimmooɓe maɓɓe ɓen, ko ɓe yiɗani kon hoore maɓɓe, haa ka ɓe wakkili ɗon finansugol fii sabilillahi on. Haray ko ɗoo ngal dambugal meɗen ɗoo kadi gasi. Yiltoɗen, rewtoɗen moƴƴa haa faamen embere bere faamu hun ko jonnaɗen ɗoo kun, hara en luttinaali kun ɗon kadi. Wallahu a'la wa a'lam.